woni hunaalika toon. Naam. Da'a Zakariya. Naam. Zakariya noddi rabbahu joom. Naam. Naam. O naati nder juma to jamma. Naam. Qaala o wi rabbi joomam habli rokkam min ladunka ɗo ma. Naam. Zurriyatan geñgol ɗayyibatan laamngol. Naam. Ɓiɗɗo moƴƴo innaka no aan sami'u aan woni nanoowo addu'a e du'a. Naam. Fa naadathul malaa'ikatu ɗon ɗon Jibrilu noddi mo. Naam. Wa huwa qaa'imun tawa omo dari yusalli omo juula. Naam. Fil mihraabi e nder juma he. Yo. Holko Jibrilu wi mo? Naam. Jibrilu wi mo. Naam. Anna Allaha wonde Allah. Naam. Yubashshiruka omo weltinir ma. Naam. Bi Yahya ɓiɗɗo ne wiyee ni. Naam. Musaddiqan omo gooŋɗini bi kalimatin. Naam. Ko konngol noon. Naam. Min Allahi ummoraade Allah. Naam. Nde wonno Isa ko ruhullahi. Naam. Kanko noon ko konngol Allah. Naam. Ko won tan o woni. Naam. Wa sayyidan ko deweteeɗo. Naam. Wa hasuran ko cuniiɗo o wona desoowo. Naam. Wa nabiyyan ko annabi min as-salihin ko e moƴƴuɓe o jeyete. Naam. Rawa ruwiya haɓraama rasulu sallallahu alaihi wasallam wi. Naam. Annahu lam ya'mal khati'atan wa lam yahimma biha. Naam. Oɗo Yahya, naam, o meeɗa waɗde e ko boni e nguurndam makko, o meeɗa himmande waɗde ko boni e nguurndam makko, haw may. Naam. Yo. Qaala, o wi kanko oɗo Zakariya, rabbi joomam, naam, anna yakunu li gulamun, naam, holno dañiranmi ɓinngel? Naam. Ande a wi mom dañ ɓinngel, holno dañiranmi? Naam. Wa qad balagani al kibaru, naam, manngu yettimaama mi sabu mboɗo yaara e duuɓi 120. Naam. Wa mra'ati, joom suuda mo aaqiran ko dimaɗo ne yaara e duuɓi 98. Naam. Holno min dañirta ɓiɗɗo? Naam. Qaala, Allah wi, alhaali dey kazalika, naam, tageede ɓiɗɗo e mooɗon onon ɗiɗo. Allahu, Allah yaf'alu ne golla ma yasa'u ko wela ala baawɗo hadde. Naam. Allah ne waawi waɗde ɗum wona. Oh. Eyi, ɗum walamma taqat nafsahu ila sur'ati al-mubashshir bihi. Naam. Nde o yiɗni fittaandu makko e weltinireede, masalan, ko haali ko, naam, ɓiɗɗo mo wiya omo daña o, e ko weltinira ko, naam, omo yiɗi ara jooni jooni. Naam. Qaala o wi, rabbi joomam, ij'al li ayatan. Naam. Waɗanam maande nde mboɗa anndira joom suudu am o ko reedu. Naam. Qaala Allah wi mo, ayatuka, maande nde nganndirta joom suudu ma ko reedu. Naam. Ma ar ñalawma alla tukallima nnasa. Naam. A haaldata e yimɓe. Naam. A joofoto tan. Naam. So a yi on ñalawma tan anndu joom suudu ma ko reedu. Eyyo. Salasata ayyamin, fodde balɗe tati e jammaaji mumen a haalata. Naam. Illa ramzan, so wona joofogol, kala mo kaaldata joofoto tan. Naam. On sahaa so waɗi, naam, wadhkur rabbaka, jaŋto joome, naam, kathiran ko heewi, wa sabbihi, juul, bil asiyi, subaka, wal ibkari, e kikiiɗe. Naam. A nani, bil asiyi, kikiiɗe, wal ibkari, subakaaji. Naam. Ayyo. Wadhkur, jaŋto, naam, id qalatil malaikatu, tuma nde malaikaaji hono Jibril o wi, ya Maryamu, naam, e hey ma Maryamu, naam, inna Allaha astafaki, Allah suɓi ma mama, naam, wa tahharaki, Allah laɓɓini ma kala gorko memata ma, naam, wastafaki, Allah suɓi ma mama ala nisa'i, e rewɓe, naam, al alamina, binde zamanu ma, naam, hay debbo gooto a fotata martaba. Naam. A fotani martaba. Yo. O wi amun makhsusun bi anani. Naam. Wiyama noon ko ammu kono ko makhsusu. Naam. Eyi ko denndaangal binde ɗe fof so wona. Naam. Ma ada Khadijatu. Naam. So wona yumma Khadijatu wa Fatima. Naam. E Aisha ɓe ɗo noon. Naam. Wiyama o ɓurani ɗumen. Wa hadihi dariqatun marjuhatun. Naam. Ko ngol ɗo laawol woni jiccinangol. Naam. Mbimi ngol ɗo woni jiccinangol. Wonde kanko Maryamu, naam, tagoore nde fof kanko ɓuri so wona yumma Khadijatu, yumma Fatimatu, naam, yumma Aisha. Yo. Ngol noon woni ko jiccinangol kono wal haqqu ko woni goonga. Naam. Anna Maryama afdalan nisa. Naam. Maryama ɓuri rewɓe fof alal itlaqi wellete. Naam. Hay kamɓe fof kanko ɓuri. Naam. Aduna o fof kanko ɓuri. Naam. So ɓenni noon Fatimatu bintu Rasulillahi rewa heen. Naam. So ɓenni Khadijatu yumma Khadijatu rewa heen. Naam. So on ɓenni yumma Aisha rewi heen ba'dun fi dhalika. Naam. A nani? Naam. Wiyama won jimogol fudlan nisa bintu Imrana fa Fatima. Naam. Khadijatun humma man qad barra'ahu Allahu. Naam. O wi fadlan nisa. Naam. Ɓurɓe to bannge rewɓe aduna he. Naam. Bintun Imrana woni Maryama. Naam. O so ɓenni Fatimatu bintu Rasulillahi rewi heen. Khadijatu rewi heen, summa man qad barra'ahu Allahu. Mo Allah hisno o, yumma Aisha rewi heen. Naam. Wa bil jumlati afdalu nisa'i khamsatun. Naam. Ko haqiqa o tan ko ɓuri rewɓe tan, rewɓe ɓurɓe aduna ɓe fof ko njoyo. Naam. Maryama e Khadijatu e Fatimatu, Aisha, Asiyatu bintu Mazahima. Naam. Ɓe ɗo njoyo, naam, zawjatu Fir'auna, joom Fir'auna o. Naam. Wa hiya noon zawjatu Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannati. Naam. O ɗo debbo ko nelaaɗo Allah jogori resoyde mo, naam, to aljanna. Noon ne Maryama ko nelaaɗo Allah resata ɗum. Iyo. Eyi, ɓe ɗon njoyo ɓuri aduna o fof moƴƴi. Naam. Heddiiɓe hankadi ndewi heen. Iyo. Ya Maryamu, e Maryama, naam, uqnuti li rabbiki, naam, ɗofto joome, wasjudi, sujju, naam, warka'i, jaggo koppi, naam, walla juul, ma'a raki'ina, wonde e juulooɓe. Naam. Ay, oɗo Maryama, naam, ɓe ko warka'i ma'a raki'ina, naam, juulde juulooɓe. Naam. Ha? O jooni ko salli ma'al musallin, naam, juulde e juulooɓe. Naam. Wone ñasiyankooɓe, naam, koye oɗo aaya ɓe tugnoto, naam, wonde ko ɓe ngondata e rewɓe ko. Naam. Ɓe mbiya haade Allah wi warka'i ma'a raki'ina, naam, e juulde juulooɓe, firti ko omo wonda e worɓe, naam, yo juulde mumen. Naam. Ndeke debbo ene waawi wonde e worɓe so tawi joomum yettima ɗoon. Naam. Ɓe aɓani noon. Naam. Bi maana tan o wi maana. Kanko wi kam oɗo wi maana ko salli ka salati rijali. Wona ya juldoya e worɓe ala ko juldu no worɓe juldata ni. Ɗum woni maana. Zalika alhaali Maryama e Zakariya min amba'il ghaybi, Allah ne haalana Nelaaɗo. Oy ko kaalanmami ko, koko wirni de. A tawanooka. Ha, nuhihi. Emin mbahyo ɗum ilayka fewde ma an Muhammad. Wa ma kunta a laatanoyki ladayhim. Aɗa woni ɗo maɓɓe ɗo, iz yulquna tuma nde ɓe mbeddoto aqlamahum kuɗi maɓɓe. Nde ɓe mbaɗata kuraaji nde a tawanooka. Aɗa kaalana yimɓe. Ayyuhum. Eɓe ƴeewa. Mbele feeñana ɓe hoole maɓɓe. Yakfulu Maryama jogorɗo neede Maryama. Eɓe ƴeewa ɗum. E woni ko ayyuhum ko fa'il kono maf'ul o. Ko fi'lu o ko momtaaɗo. Ɓe ƴeewata ko liyadhara lahum. Ayyuhum mbele feeñana ɓe hoole maɓɓe. Ha? Iz yulquna aqlamahum ayyuhum. So reenaaki tan a jiiɓoto. Ha? O wi ɗum ɗo ɓe mbeddo kuɗi maɓɓe eɓe ƴeewa. Eɓe ƴeewa mbele feeñana ɓe. Ayyuhum yakfulu Maryam. Ɗum momta. Fi'lu o momta. Wa ma kunta a wonaano ladayhim ɗo maɓɓe iz yahtasimuna tuma nde ɓe luurdi. Gooto fof ene wiya ko min nehata, min nehata, min nehata. Saka ngannda ɗum kaalana yimɓe. Ha? Ko innama araftahum min jihatil wahyi. O wi nganndirɗa ɗum ko wahyi, wona aɗa feli hen kaalɗa. Iz qalatil malaikatu tuma nde Jibril wi ya Maryam. Ehe ma Maryama, inna Allaha, Allah yubashshiruki. Allah ene weltinirma bi kalimatin konngol minhu ummoraade mum. Holi on ɓiɗɗo ismuhu, innde mum Almasihu ko moomaaɗo barke. Holi on Isa bnu Maryama biyeteeɗo ni. Sa yi ay bi nisbatihi ilayha, Allah askitini Isa e yummum. Ha? Tanbihan ala annaha taliduhu bila walidin. Omo findina tagoore nde wonde oɗo ne jibine, ɓiɗɗo gorko ene jibine, te kadi baaba ala. Bila abin. Id adatu rijali nisbatuhum ila abaihim. Sabu worɓe keewi joftineede koye baabiraaɓe mumen. Kanko noon o joftina ko yumma ko sabu waasde jogaade baaba. Mana. Wajihan ko joom martaba fi dunya e aduna he. Wal akhira, laakhira kay ko joom darajuuji toowɗi. Wa minal muqarrabina, koye mallinaaɓe Allah o jeya. Allah wi wa yukallimu nnasa fil mahdi. Omo haalda yimɓe ɗo lele tekke. Wa kahlan, so woni ñaakiijo omo haalda yimɓe. Wa minas salihina, koye moƴƴuɓe kadi o jeya. Allah ne haali ɗum. Qalat. Kanko yumma Maryama ne, o woni e haalde. O wi, Rabbi joomam, anna yakunu li waladun. Holno dañiranmi ɓiɗɗo gorko? Walam yamsasni basharun. Hay gorko gooto meeɗaani resde mi. Mi meeɗaani kadi jinde. Qaala, Allah wi mo alhaali. Kazaliki, ko nii de, tageede cukalel e ma tawa baaba ala. Allahu, Allah de, yakhluqu ma yasha'u. Allah ene taga ko haaji. Ida qada amran, so ñaawi huunde yo won. Fa innama yaqulu lahu, o wiyata huunde nde kun, won tan, fa yakunu, won. Wona ene wona de, ko wonata. Won tan woni. Gasi. Allah wi garoowo o, wa nuallimuhu alkitaba. Min janngina mo bindol. Warada annahu kana hasanul khatti. Wiyama ko joɗɗo bindol. Jiddan hasanal khatti. Ko joɗɗo bindol. Wa kana yuallimuhu lissigari fil maktabi. Omo jannginanno cukalon e tableau. Omo jannginanno ɗumen. Omo jannginanno cukalon e tableau. Wal hikmata, omo jannginanno ñaawooje, wat tawrata, deftere nde wiyeni, wal injila, Allah wi deftere nde wiyeni fof omo jannginanno. Allah wi wa rasulan, Allah wi min mbaɗamo kadi ko nelaaɗo ila bani Israila, fewde bani Israila en, e cukaaku walla caggal nde o mawni. On saha Allah ne haalda e yumma Maryama, e on saha fa nafaka Jibrilu fi jaybi dar'iha. Eywa, Jibril wutti ɗo bannge meke wutte makko. Bannge wutte makko ga Jibril wutti to waɗi tan fa hamalat, o woni reedu. Wa kana min amriha ma zukira fi surati Maryama, nan toon. Falamma ba'athahu Allahu ila bani Israila. Nde Allah neli mo e bani Israila en, qala lahum, o wi ɓe, inni rasulullahi ilaykum. Ngande min ko mi nelaaɗo Allah, nelaaɗo e mooɗon. Anni no min, qad ji'tukum bi ayatin, mi addani on maande, wonde ko kaalanmi ko, ko goonga, min rabbikum, ummoraade e joom mon. Anni no min, akhluqu, mboɗo desina, wona mboɗo taga, tagata ko Allah. Mboɗo desinana lakum wonande on mina ɗiine ɓakkere. Ka hay'ati ɗayri. Ko wayno mbaadi ndiwri. Wiyaama o waɗi o tagi. Ko wayno mbaadi ndiwri. Ɓe mbi ko ɗako ɗako ngal. Ɓe mbi kadi masalan, eywa ko ɗuma ko daddo. Ɓe mbi o fewni haa feewi. O waɗi ɗum no ɓakkere ni. O wi mbaɗa waɗa ɗum fa anfukhu fihi, mi wutta heen. So mi wutti fa yakunu ɗayran, wonari ko diwata. Yaha. Bi iznillahi noon ko yamiroore Allah. Wiya o tagi ko wiyetee ɗako ɗako ngal. Li annahu akmalu ɗayri khalqan. Kono wiɓe ɗum ɓuri timmude do ko daddo. Wiyama kañum ɓuri timmude to bannge tagoore fof, diwe fof. Masalan tagoore. Fa kana yaɗiru, eɓe ndaara. Nde o waɗi ɓakkere nde haa feewi, o wutti heen tan diwi, eɓe ndaara. Hum yanzurunahu, eɓe ndaara ɗum. Fa idha ghaba an a'yunihim tan saqata mayyitan. So yawi wirnima gite maɓɓe tan yanata. Maaya. Kono noon Allah ne yiɗi nande ɓe jeyngol. O waɗani mbele ɓe mbiya ko Allah. O wutta tan ɓe njiya, eɓe njiya. Ɓe njiya ne diwa, diwa, diwa haa ɓooya. Tan yana e leydi maaya. So natti yiɗi ɗum tan yana e leydi. Allah jaɓata. Nde yantude diwe makko. Allah wi, "Wa ubri'u." Kanko kadi Isa o wi, "Allah neli kam e mon. Wa ubri'u, mboɗo sellina al akmaha, jibidinaaɓe e ngumdam." Kala jibidinaaɗo e ngumdam so heewi ɗum sellat. Nde wonno kanko o nela ko saha docteur. Ko saha docteur o nela. Ko on saha docteur ɓe wawɓe doctoraagu, koye ɓeen o nela. Aha. Ɗum woni noon anndi ene jeyaa e kala annabi nelaaɗo e zamaanu mum nelete ko yimɓe waawɓe on sahaa ɗum. Nelaaɗo Allah nde nelaa nde, nelaa koye fasinteeɓe waawɓe haalde, waawɓe jaŋde. O ari o watti haalde ke ɓe ngannda, o meeɗaa naatde jaŋde. Isa ne meeɗaa naatde jaŋde, nelaa e koye doctoreeɓe ɓe ngannda hay so ne memi, so paanima tan a sellat, ɗaɗi mo waawi docteur. Ɓe mbaawa wurtinde mayɗo noon. Ɓeen kam ko pooɗi, ko docteur ko pooɗi ko waawa ɗum. Kanko watti wurtinde mayɗo. Docteur mo ko dañi docteur maɓɓe. Muusa nelaa koye wileeɓe ɓe ngannduɗaa ko hulɓiniiɓe. Haalana ɓe geɗe kawniiɗe. Yimɓe mbaɗa kawniiɗe, weddo sawru makko mobbo fof. Ɓe ngannda heen. Kala annabi nelaaɗo neletee koye huunde kewnde on sahaa. O wi, "Mi ari de, wa ubri'ul akmaha, mboɗo safra, masalan, jibidinaaɓe mum. Mboɗo sellina. Fof de ko bi iznillahi de. Wal abrasa, jibidinaaɓe baras, mboɗo sellina. Wa uhyil mawta, kala maayɗo mboɗo wurtina ɗum fof ko bi iznillahi." Wiyaama o wurtini goɗɗo ne wiya Azara, ko musiɗɗo makko, o wurtini ɗum. O wurtini goɗɗo ne wiya Ibnul Ajuzi, o wurtini Ibnul Ashiri fa Asu, ɓee ɗo fof nguuri haa njittini e nder wuro, hedda ko maaynooɓe ubbaaɓe. O wurtini ɗumen, o arattima gam o nodda joomum tan o hafto, faata nder wuro, haa resta jibina. Wiyaama oɗo, wiyaama Azara. Ko sehil makko kanko Isa. Azara noon sellaano. Bandiraaɗo debbo o nele Isa habrude ɗum wonde banum debbo gorko o sehil makko Isa o sellaani. Fa akhbaratu bi maradihi. O wi noon yolnde nde noon ko ene yaarane balɗe tati. Waaji o yehi haalani Isa. Nde Isa arata tawi o maayi. Woni fa jaa fa wajadahu qad mata. Isa tawi o maayi, o dufino, o ubbaama, fa zahaba ma ukhtihi. Isa yaade bandi ko debbo o ila qabrihi, fewde e qabri ko fa daha bil ismil azam. Isa noddiri Allah innde mawnde nde, fa uhyiya, o wurtina, wa asa ila an wulida lahu. On rutti to wuro to haa ɓiy ɗum haa jonti ɗum jibini kis. Ko waɗi ɗum ko tabbi wiide ko Allah waɗi. Enen noon ko sanse dañɗen, ɗum tagi Busayri lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi. Allah jarriboraaki en ko neɗɗo ne ronka faamde. E Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, omo waawi ko ɓe mbaawi ko pop, omo waawi ko ɓuri ɗum, kono noon Allah nde wonno ene yiɗi en, Allah jarriboraaki en e makko ko eɗen ndonka faamde. Anndi Isa jooni Allah jarribiima ɓe ko eɗen ɓe ndonka faamde e muɗum. Wurtinde maayɗo kam haa faara nder wuro resa jibina. Ɗum kam ne haawnii de ma taw. Ɓakkere kadi waɗde huunde kadi sonndu kadi diwa kadi yimɓe ne ndaara. Ɗum ne haawnii so ɓooyi mbiyen ko Allah. Ɗum tan woni sababu o. Allah wi, "Wa unabbi'ukum." E nder Isa kadi haa jooni ko Isa, ko ikhbar ko Isa haalata. Aw Isa wi, "Wa unabbi'ukum," mami haalan on, "bima ta'kuluna," ko ngottiɗon galle mon, ko ngottotoɗon. "Wa ma taddakhiruna," e ko moftoton, fof mami haalan fi buyutikum e cuuɗi mon. Ko moftoton e cuuɗi mon, e ko ngottotoɗon, mami haalan on. Wiyama kanko Isa, cukalon kon o jannginta kon. Kala heen garngel, o wiya, "Aan ngottiɗon hannde ko ñiiri kosam, aan ko maaro e ranewo, aan bamma nana mofti telma o nder fawru moɗon, bamma nana mofti telma o nder wakande moɗon, telma nan toon, telma nan toon," ko fof haalana ɗum. So hooti haalana bamum. Wiya baaba ceerno amen wi min gottiɗen ko kalma kaza o. O wi aɗa mofti e wakande ma kaza o e kaza o. Te baaba ne andi ko gonga nan toon. Kamɓe wuro ngo ɓe mbaddi maalde, ɓe mbi tawde ko noon cukalon kon haɗa ceernaajo o hangninde ɓe. Nanngen cukalon men mbasa janngoyde. So wonaa ɗum o ka, o ɗo, o hangna ɓikkol men kon. Watte haalde ko kadi ko wirni. So ɓooyi kon kangete. Ɓe njaggi cukalon maɓɓe. Ɓe mbaɗe nder suudu ɓe nguddi. Kanko e Muusa Isa o ummi toon noon heure janngeere yo yonti. No ceerno waɗata ni tan. O ummi toon o wi ɓe cukalon kon dey ngaraani janngude haa jooni e kon celli. Ɓe mbi, minen, ɓe ngara toon, ɓe ngaraani. Ɓe ngaraani de, mi yiyaani. Ɓe njalti ɗo de. Isa heɓɓiti wi ɓe ko baafal ngal de elle won ko woni caggal to. Ɓe mbi ko bamɗi amen tugi ngoni to. O wi ay, wi bisimilla, ɓe nguddi ɓe tawi cukalon fof ngonti bamɗi tugi. Pellit noon wiide ɓe mbaram. Ko ɗum addani o. Yummiraaɗo rondi mo waɗi mo e mbabba. Addi mo Misra. Ɗum woni, "Wa unabbi'ukum", mami haalan on, "bima ta'kuluna", ko ñaamoton, "wa ma taddakhiruna", e ko ɗon mofta, "fi buyutikum", cuuɗi mon. Fof mami haalan on. "Inna fi dhalika", haɗa ko moftuɗon hen on ñaamaani, mami haalan on. "Inna fi dhalika", wone ɗe geɗe kawniiɗe, "la ayatan", ko dalilu wonde ko Allah nelimi, "lakum", wonande on, "in kuntum mu'minina", ɓayde oɗon gonɗini Allah. Mi ari kadi, "wa musaddiqan", ko mi gonɗinɗo, "lima bayna yadayya", ko adimi, "mina tawreta", ko wone tawreta mbuɗo gonɗini. "Wa li uhilla lakum", addimi, ko mi jangnana on, "ba'da alladhi", yoga e nden hunde, "hurrima alaykum", nde ganduɗa ene harminano e mon. Anani de, mi jangnana on ko wayno liɗɗi en, ene harminano e mon e diwe, e gaɗa kala liɗɗi kadi ngala, masalan, ande de ko bacce. Ɗen geɗe fof ene harminano e maɓɓe. Isa dangnani ɓe. Allah, Isa wi, "Wa ji'tukum", mi addi e moɗon, "bi ayatin", hawninde, "min rabbikum", ummorade e joom mon. "Fattaqullaha", ɗoftoɗe, kule Allah. "Wa ati'uni", ɗoftoɗe kam ko jamirmi on ko. "Inna Allaha", Allah noon, "rabbi", woni joomam, "wa rabbukum", kanko woni joom mon. Ɗum noon, "fa'buduhu", ndewe mo. "Hadha", ko jamirmi on ko, "siratun", woni laawol, "mustaqimun", poccingol. "Fa kazzabuhu", ɓe penni mo, ɓe cali gonɗinde mo. "Falamma ahassa Isa", tuma nde Isa andi, "minhum", e maɓɓe, "al-kufra", jeddugol, ɓe njiɗi warde ɗum. "Qala", kanko Isa wi, "Man ansari", holi mon e walla mi yaade, "ilallahi", fewde Allah, mi walla diine mum. "Qala al-hawariyuna", hatanteeɓe wonduɓe e makko ɓe, enen mbiyata sahaabaaɓe makko, hatanteeɓe makko. Ɓen mbi, "Nahnu", minen, "ansarullahi", minen ngoni wallooɓe diine Allah. A wiyama ko ɓe 12 gorko, eɓe ɓorni comci daneeji. "Amanna", min gonɗini, "billahi", Allah. Ɗum noon, "washhad", seedo Isa, "bi anna", no minen, "muslimuna", ko min jebbilaniiɓe Allah.